Musidɓe, mi faalano en yewtu seeɗa fii ko giɗo fulɓe ƴetti debbo ɗiɗaɓo ko. Mi yii ka réseaux sociaux ji ɗo, rewɓe bus no waɗa vidéo ji, holla mettu maɓɓe ɓernde, wondema ko waɗi kon labaaka, o mettinani ɓeyngu makko arano on. Ko worɓe ɓen kañum alaa e faamude douleur rewɓe ɓen, si ɓe ƴettana ɓe ɗiɗaɓo, ma ƴettana ɓe tataɓo, ma ƴettana ɓe nayaɓo. Ko wondema ko souffrance debbo waɗugol ɗum. Mais min hino ko mi faala yewtugol yimɓe men ɓen, surtout banndiraaɓe men ɓen. Hiɗon anndi, sa windike ka julɗo, julɗo musulman, ko ya accepte piiji gon ton tawata ko ɗum ɗon, gorko no mari droit mum. Debbo kan no mari droit ji goo. Donc, min ko mi sikkayno, rewɓe on ɓe waɗde ɗin vidéo ji, ko mi sikkayno, ko ɓe weltano giɗo fulɓe, ko tawata o trompaali ɓeyngu makko, o accaali ɓeyngu makko ko o yehi o njaatoyi ka yaasi, o yehi o jombi sunna e farilla. O encourage mo, ɓe encourage mo yo waawu waɗugol hakkil e respect vis-à-vis de sa première femme. O teddina mo, ko goonga. O jonna mo teddungal. Parce que debbo on, ɗum ɗon na haa goɗɗo goo wowla. Fof no renti on debbo ɗum ko yiɗɗo giɗo fulɓe. Parce que menen wonɓe ka réseaux sociaux ɗo ɓen, min fof ko min témoin. Fewndo giɗo fulɓe soka ɗo, o debbo ɗaanaaki, o jooɗaaki, o vraiment o yaltaali, o yehi nokku goo sina immagol daro, fino moodi makko yaltira ka prison. O waɗi moyen ji ɗin fop, fino ɓe moodi makko no hettira moodi makko, o arta ka foyer. Ɗum noon kadi ko tawata ko debbo feewuɗo, debbo iwɗo e famille kelɗuɗo, wata heɓude ɗin idée ji ɗon. Parce que woɓɓe goo hiɗon wondi haa tanka hino welude. A heɓay tun difficulté, ɓe yalta ɓe doge, ɓe yalta ɓe doga, ɓe acca ma. Ɓe jooɗantaako ma. Donc on debbo ɗon ko duwaɗo valoriseede. Ɗon problème na ɗum ɗon woni problème mum. Ko woni min, ko woni mi faamaali, ko wonɓe waɗde vidéo attaque giɗo fulɓe fii ɗum. Parce que hiɗon wi'i wondema hiɗon kon julɓe, suuma eno hewtude ɗo, neeɓata iyen ɗo, bus no tiggoo ɗo, ƴetta Qur'aana jannga. Kono si tawi wi'aama piiji gono ton ko Allah yamiri, haray woni problème. Min le mi sikki, gorko jombugol ɗiɗaɓo, ma jombugol tataɓo, ma jombugol nayaɓo, bus no e amen no waɗi ɗum ɗo. Bus e amen no ka réseaux sociaux ji ɗo. Ma ɓe alaa ka réseaux sociaux ji, sukaaɓe bus, na fulɓe tun kadi, ha. Ethnie ji ɗin fof, leƴƴi ɗin fof, en tout cas, musulman ɓe ɓen. Bus hino jombi gooto, no jombi ɗiɗo, no jombi tato, no jombi nayo, no woodi. Bus e men kadi le, ko e ɗin famille ji yalti. Mi sikki ɗum ɗon naa ko boni. Wonaa ko duwa mettineede non waddindira. Parce que haalaaji goo wadday. On faami. Donc, on waawataa le wiide ko on julɓe, on waawataa wiide ko on femme musulmane. Hara iɗon woni prête tiggagol. Ma innon suumay ari on hoore. Ma innon on ɗon juulude. Ma ɗon ɗofti neene mon e baabe mon. Tawon debbo, si moodi makko inni jombay, debbo nduwaaka ɗoftaade. Parce que ko ɗum ɗon kadi woni l'islam. Soit hiɗa nder ton, ma alaa nder ton. Donc, ko ɗum ɗon kadi woni goonga on. Donc, non, o combat féminisme, hannde ɓe buy hino ukkindiri ɗum e aada men on. Na yon yeggitu non, giɗo fulɓe o mo yi'uɗon, min la respectiri mo huunde wootere. Ko neɗɗo yiɗɗo leñol mum, yiɗɗo culture makko, yiɗɗo aada makko. Min ko weliri lan, kanko combat makko on, ko retour aux sources, ko en yiltito ko tawɗe mawɓe men ɓen ɗon. Waawen jokkitagol tradition men on. Ko ɗum waɗi souvent o pooɗondira e yimɓe ka réseaux sociaux ɗo fii affaire diina. Buy no sutti ko woni feƴƴude kon. Ko wowluɗo e mo wowla. Giɗo fulɓe, c'est un pilier e nder communauté men on. C'est un conservateur. Conservateur jo ko neɗɗo tippoowo e batte teppe ko maama soro makko tippi ɗon. Menen le meɗen sikki maama soro men ɓe wonaa majjunooɓe, wonaa perduɓe, wonaa yimɓe ɓe tawata ɓe anndaano ko ɓe faalaa. Ko yimɓe kaakaraaɓe. Giɗo fulɓe non ko ɗum woni logique makko. Fuuta hari mawɓe ɓen ko yo jombu, jombito, Aawa, rema. Tuta, rema. Cultiva, maanaam. Donc, ko ɗum kanko woni vie makko on. Ko ɗum woni choix makko on. Miɗo sikki noon, giɗo fulɓe, ɓay lan anndi ko jannguɗo Qur'aana moƴƴa. O immotaako o waɗa ɗum ɗo hara consultaali ɓeyngu makko. C'est sûr que haray o consulti ɓeyngu makko. Lan anndi noon debbo gooto jaɓataa ɗum noon, parce que haray, ça fait mal. No anndirɗon gorko yiɗaa heɓugol rival noon, debbo kadi yiɗaa heɓugol rival. On est des humains. Mais si tawi noon ko l'islam ko ɗum autorisé, ko honɗum ko goɗɗo wattata hoore mum occidental ɗon, wattata hoore mum civilisé, inna kañum no civilisé? Parce que yimɓe senndindiraa ko woni civilisation e modernisme. Ɓe sikkay kala comportement mo kalkuɗen e portojo on, haray woni civilisé. Wonaa ɗum woni civilisation. Wonaa ko yirɗon portojo, porto ɓen ko anndi, c'est des familles restreintes. Moodi, paykoy, fayɓe watta hay fayɓe buy. Ko ɗiɗo, tato, nayo, si ɗuuɗi ha. Ndaaree ɓe tun fayda. Ɓurɓe maɓɓe, porto fayda ɓurdataa ɓiɓɓe tato nayo. Ko ɓuri ko e ɓeyngu gooto. Jooni noon, si tawii an a inni wonaa a chrétien, wonaa culture occidentale marɗa, ka fuutanke, neene maa ko fuutanke, maa baabe maa ko fuutanke, baabe maa ko fuutanke, maa ɗum hay si biro maa naa fuutanke, mais baabe maa ko pullo Fuuta, fuutanke. No waawi wonde hara neene maa naa fuutanke, mais dans la mesure où baabe maa ko fuutanke, ko culture fulɓe ɓen épousata. A faami? Jooni noon, si tawii gorko waɗii ko tawɗen kon, ko honto combat féministe mari ko immo daroo ɗon? Alaa ko combat féminisme memminee ɗon. Est-ce que eɗon faamude? Donc, accee ukkindirgol piiji ɗin. Accee ƴettugol culture occidentale on, haɓɓitoɗon on, koolindiree mo e culture men traditionnelle on. Wonaa gootum. Et puis kadi, yimɓe ɓen, généralement, hino préféri, busdo hino préféri gorko jomboowo e hoore laaɓal, o ara o inna ko ɗo mi jombi, no ɓurani ɓe gorko jomboowo, acca ɗon ɓeyngu mum, hara ko, c'est-à-dire vie makko on fof ko piiji bonɗi o jokkata. No woodi kadi ɓen rewɓe ɗum kam no ɓurani ɓe. Donc ɗo on anndaa ko honɗum fii kala ɓeyngu giɗo fulɓe no gasa hara o weltaaki moƴƴa, c'est logique, c'est normal, c'est une femme. Mais hara kanko o sattina. Ko ɗum waɗi min ko ɗo mi profitata mi conseilla giɗo fulɓe kadi. Giɗo fulɓe, mon frère, si lan mari conseil ko mi yetto ma, vie privée ma on, vie famille ma on. Hannde ɗo a woni polygame. Hannde a woni jombuɗo ɗiɗo. Siɗa faala yo dewle ma ɗen, dewgal ma ngal yo ñiiɓu, a ittay vie privée ma on ka réseaux sociaux. Si a ƴetti vie privée ma on, a waɗi ka réseaux sociaux, maru mantoɗa, ko haalaaji bonnanta ma. Parce que no waawno wonde déjà hay rewɓe ɓe alaa problème. Mais yimɓe ɓen, ɓe naɓay ɓe artira. Yimɓe ɓen waɗay haa debbo mo tawata sattinaano, ɓeyngu ma arano mo sattinaano. Parce que debbo on hay wiɗa mo annday na marɗo problème. Ko nananɗo ma. Elle a toujours été là. Sina ko ɗum mi attori ka vidéo ɗo, sina debbo nananooɗo ma, o yahayno, o yehiino. Ça se voit que c'est une femme qui t'aime et qui t'écoute. Si tawi on debbo ɗon o yiɗaano ma, o nanaano ma e honno, e côté ma, haray no o yehiino. Si tawi on ɗon o nananii ma, yimɓe ɓen no waawi mo braquude contre ma, waddindira mo e nawlam makko, hara tawata ɓe waawataano e haɓude ɗum au départ. Mi anndaa si tawi no henan ma. Donc, ko satti wo ko satti, évite ƴettugol vie privée ma on adda réseaux sociaux. T'as fait une très grosse erreur. Ɗa waawi jombude, c'est logique. Yimɓe bus no jombi ɗo. Jombi, jombiti, jombi, jombiti. Mais ɓe ƴettata, sattata haa satta, ɓe ƴetta vie privée maɓɓe, ɓe adda ka réseaux sociaux, ɓe wenga. Parce que ko ɗon, siɗa faala waɗde vie privée ma on en danger, siɗa faala expose de vie privée ma on, addu waɗa expose a aduna fof, ina jonna yimɓe ɓen ko ɓe woola. Surtout tu es une célébrité en Guinée, yimɓe no anndu ma. Ni na Afrique fof no anndu ma de, mais Guinée alaa mo anndaa ma hannde. Donc kala ko ƴettuɗa adduɗa ka réseaux sociaux ɗo, haray a jonni yimɓe ɓen ko ɓe yewta. Est-ce que tu comprends? Fof le wona perception gooto mari. No woodi ton hannde worɓe, woɓɓe gon c'est des frustrés. No woodi ton kadi rewɓe c'est des frustrés. Ɓen ɗon ko yewtuɗaa ɓe, o ko yewtuɗaa ɓe, ko marɗa goonga, wo ko marɗa goonga, a hettata goonga e maɓɓe. Encore une fois, mi alaa encourage de yimɓe ɓen yo aru jomba ɗiɗo ma tato ma nayo. Faame kon mi haalan kon de, haalande on kon de. Kono ko si gorko décidi waɗugol ɗum, debbo makko aran on, immaaki yehi, waɗaali problème. Ko yimɓe ɓen sa wattanaali la créata problème ko foyer ma. C'est très important ko mo ma mi wolande ɗo kon. Vie privée ma on, ta aru winda ka réseaux sociaux, fus fii ɓeynguuli ma ɗi. Vie privée ma o maru mo, jokku activité ji ma. No anndirɗa fen ɗo ala wurde fi politique non, gère ta vie de famille, mon frère. Si a ƴetti vie de famille ma on, a addi mo ka réseaux sociaux ko heɓuɗa o, a ɗaɓɓu ɓe déstabiliser foyer ma on. Ɗum ɗon mi fenantama ɗum ɗon. Ça, c'est un conseil de frère. Si feƴƴi ɗum ɗon, yimɓe ɓen, yo ɓe heɓu preuve de décence. Ɓe faama, wona ko woni wo wowlete. Piiji gono ton, si on wowli, on bonnay. Piiji gono ton, à force de trop parler, on créay dissension, on créay haine hakkunde yimɓe ɓe tawata. Parce que ɗo, sa jentike yimɓe ɓen ko ne wolde kon, ɓe victimise ude debbo aran non. Ɓe na ndaari ko heɓi, ndaari ɗum no yurmi ko trahison. No gasa kanko e moodi makko ɓe yewtino, moodi makko ɓe faamotirino, mais on waɗay ɗum ka hakkille makko. Kanko tigi o yaha ha o watta monanaade moodi makko, o ƴettira ɓeyngu makko comme une rivale, hono nawla makko comme une rivale. Hara au départ le mo wawno mo ƴettude comme une sœur. On faami, si ko diina kam ɓe tippi, ɓe waawi jogondirde, ɓe wallindira, ɓe dankito moodi maɓɓe, ɓe accepta ko ɗum ɗon l'islam wi. Mais a wawata ƴettude, inna ka julɗo, inna ka musulman, ma inna ka musulman jo. Hara prescription ji religion ton no ton goɗɗi go a yawtay ɗi. Inna ɗum ɗon tu n'es pas d'accord. Soit ka julɗo, ma na a julɗo. Est-ce que hiɗon faamude? Hande ɗo, rewɓe ɓen ko ɗum ɗon no wonde combat maɓɓe. Wona hay fii ɗum ɗon, si arino ni ko conseil gol bandiraɓe maɓɓe ɓen. Ɓen na on Allah kafi o moodi, jogondire, yurmondire, wallindiron, waɗe sutura, éviton argo ka réseaux sociaux ji. Si yimɓe warama la Guinée, la femme guinéenne, pay koye bus no warede ɗo hande. Hande leader ɓe no nanga no soka. Woɓɓe gono des jeunes activistes hino nanga no mutina. Kono ala e wadde ka bruit ji ka réseaux sociaux ɗo, sifa ko woni e wadde ɗo kon. Ko piiji ko tawata tout ce qui concerne, kala ko tawata hino haɓɓondiri e vie privée yimɓe ɓen, ma ko hoyre waɗata, ɗum ɗon aduna on fop immoto daro. Comme par hasard. Si tawi tun ko piihun ko tawata nafa e Guinée en fof, nafa e yimɓe ɓen fof, ɗum ɗon a yiyata ɓe wowla. Est-ce que hiɗon faamude? Donc, sa ƴetti sujet a jonni yimɓe ɓen, ɓe waɗa ɗum sujet, ɓe waɗa ɗum débat. Sa jonni tun yimɓe yo naatu ka vie privée ma ɓe wowla, ɓe bonnay foyer ma on. Remarque très bien, yimɓe busno ɗo, ɓe jaɓata affiche de famille maɓɓe on ka réseaux sociaux, parce que hiɓe andi danger on. Ça ne veut pas dire que non yimɓe maɓɓe ɓe, ma siɓɓe maɓɓe ɓen, ma famille ji ɗi ɓe jombindiri ɓen, anda vie privée ji maɓɓe ɗin. Ɗum ɗon c'est pas grave, mais à partir du moment woni personnage public ka ya évite réseaux sociaux. Awa rewɓe, wona contre mon mi waɗani o vidéo de, miɗo respecte on. Mi yiɗata goto wullina on, parce que c'est pas normal debbo, goɗɗo wullina debbo. On fof ko neniraɓe amen, kon jajiraɓe amen, kon cousine ɓe amen, kon bandiraɓe amen, kon, c'est-à-dire que no woɓɓe maɓɓe kadi ko ɓiɓɓe amen. Hare ko welta men ko protégé, no ko protégé ɓe on, fittana on gonɗi. Mais watto on ƴettu piiji ɗin fop, dramatise on. Ɗum ɗo ko tawɗen e, c'est-à-dire que e cosaan men, ko tawɗen ɗum e aada men non, ko nani nani men, ko tawal men. Est-ce que ɗon faamude? Woto on ƴettu ɗum waɗa ɗum drame, woto on ƴettu ɗum waɗa ɗum problème. Giɗo fulɓe, giɗo fulɓe, mi torike ma, mi jeecima. Jogo ɓeynguuli ma ɗin. Ɓannitu ɓeynguuli ma ɗin. Wattan yile kadi e publication ji ma ɗin. Parce que publication ji gon ton, sa addi, a waɗi ka réseaux sociaux, yimɓe sikkay ko ɓeyngu ma ara no wonɗa e mokaade. Ɗa waawi jombude, waɗa hawtindiraaɓe, jogoɗaaɓe nokku gootum. Mais hara wengaali photo ji maɓɓe ka réseaux sociaux. Vie privée ma o maru mo. Andita hannde na gooto marɗa. Si ko gooto marnoɗa bete, no wowirno non ɗa waawi waɗude. Maaro ngo o, sa addi photo o ɗo a waɗi hannde, waɗu photo o ɗa kadi janngo. Hollaɗo fof ɗa fotani ɓe. En yiiɗo vidéo ji bus yimɓe, hara na hay fulɓe Fuuta, hara ko leƴƴi go, africain ɓe. Ma, en tout cas, ko musulman ɓe, ɓe ƴetta ɓeyngu maɓɓe ɗiɗo non, ɓe darda, ɓe fijida, ɓe dardo nokku gootum, ɓe yaltida. On a vu ça. En yii ɗum, woɓɓe hara ko ɗiɗo mari, woɓɓe ko tato, woɓɓe plus. Est-ce que vous comprenez? Donc, acce dramatisugol problème ji ɗi tawata c'est pas des drames. Acce ƴettugol piiji ko tawata wona problème, watton ɗum problème. Hannde ɗen mari problème ji ko tawata hannde fop no immon ɗon o immagol daro. So on yii hannde pays ji bus hannde noir ɓe waawi votude wona États-Unis, ko parce que rewɓe ɓen immike darike yeeso. Enen noon rewɓe ko ɓuri ko a wola ɗum fii dewgal, ɓe fop ɓe haɓɓito ɓe mawɓe daro. Ɓurɓe ɓen haɓɓitoto daro. Ha gorko pullo moƴƴa, gorko pullo ko sonjo ɓeyngu mum. Non, non, non. Ɗum ɗo leƴƴi ɗin fop waɗay. Jombugol ɗiɗo ma tato ma nayo, leƴƴi ɗin fop waɗay ɗum ɗon. Kala pindorɗo julɗo mo mari autorisation waɗugol ɗum ɗon. Si tawi noon a andi a wona julɗo, ɗo waawi opposé gol e mum. Ɗum ɗon kadi wona problème. Est-ce que ɗon faamude? So on yii wona États-Unis ko honno mi haalde on ɗo kon, rewɓe goo immike darike, hannde noirji no vota ton. Ko parce que rewɓe sifano Rosa Parks en, ɓe immike ɓe darike. Ka bus je Montgomery, ko tawata hari on tuma ɓale on e porton ɓe senndindiray ɓe. Ɓale ɓen si ƴeewi ka bus, ka fond du bus ɓe jooɗoyto. Ka ɓaawo bus, ka fond ɓale ɓen jooɗotono. Debbo on, kala portojo ƴawɗo, ɓaleejo on woni debbo, woni gorko ko yo immano portojo on o jooɗo. Ko debbo salii ɗum, ko debbo atti salagol ɗum. Mouvement des droits civiques on ko ɗon o fuɗɗi. Est-ce que hiɗon faamude? Rewɓe ƴetti pinka ɗo darti, hono ka immike ɗo waɗi manifestation, dartike Sékou Touré. La révolte des femmes de 1977, si na mi faayo, Conakry, année on, c'est à vérifier. Mais la révolte des femmes à Conakry, fof no anndi ɗum. So ndaari les Amazones en Afrique, histoire maɓɓe on kadi, et cetera, et cetera. Donc, combat ji gono ton no woodi, hara na ko féministe ɓe ɗo arata, ñande memmina affaire dewgal, woɓɓe immooɓe daro. Féministe wona dewgal tun dey. Est-ce que hiɗon faamude? Ko droit ji ɗin fof immoto ɗon daro ton. Surtout le droit des femmes, c'est vrai, mais wona en, na en occidentaux ɓe. Ko en africain, ko en julɓe. Est-ce que hiɗon faamude? Donc, on message ɗo mi faalno waɗde ɗo par rapport au bruit ko no feƴƴude ɗe balɗe ɗo, mi yii ɗo giba hanki, giba Giɗo Fulɓe waɗi o vidéo makko ɗo, hono kan ɗi photo ji makko ɗo ka réseaux sociaux. Ça fait que du bruit. Haray vraiment ardine hakkil, waawe wonde e jam, conseilndiren ko tawata nafa e yimɓe ɓen kon. Encore une fois, waawon ƴettugol vie privée mon on maron. C'est très important. Souvent mi innay on acce ƴettugol vie privée mon on addon réseaux sociaux. Goɗɗo noon wolnoowo on goonga no ɓuri wolnayɗo ɗon, wolnay ɗon ko falta ɗon nande, hara nafata on. Toujours mi haalanay on ɗo. Je préfère mi ara mi wolna on goonga ko tawata o mettay on, no ɓuri argol wolna on ñande ko falɗon nande, janngo, janngo hara mi janfoto on. Busle janfike on ɗo, parce que on jokkiiɓe, parce que ɓe wolande on ko falno ɗon nande kon. Toujours le mi haalanay on ɗum. Wona arɗo wolni on ko falɗon nande wo woni giɗo mon. Ndaare ko moƴƴani on kon waɗon ɗum ɗon. Ndaaron ko moƴƴani on kon waɗon ɗum ɗon. Merci beaucoup.